télé o gandanɗa hoore ma ina waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji ɗi bindaɗi ɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kalka naati mbawa yebde ɗum taw a tampani. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe yeɓoɓe ayawo habdirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juuɗe rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katukange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini cengɗe nayyi funnague hirnague rewo e worgo kono en jetti nene e baaba saabiɓe garal men e duniya en calmini galleji diine gondi e nder leydi Sénégal kala galle Cheikh Oumaroul Foutiyou Tall biɗo goho ko Allah tan woni goto ɗiɗi tagodi fof e duniya ko ɗiɗi mbaɗa hen ko hanki e hande e janggo o wi tati funnague e hirnague rewo e worgo ko ɗon o wi nayyi juulen waktuji joyyi ndewen Allahu joom men bajja gala dokkoma haɓata sa yetti o ɓeyɗen ma kono en jetti galle Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ha toon to galle Alhaji Malick Sy galle Mawlana Cheikh Ibrahim Limamoulaye Yoff galle Alhaji Mamadou Saydou Ba Madina Gounass yewtere men holmo woni an ne ganduɗa e kala saaha bamodi ina ɗowana en ɗum kono tan en calmini mo ganduɗa ko Abou Habsatou Coumba Hamme ma mbiyen Abou Diop ko noon Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa Daoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Daoudou Mayrat Samba Gaysine kono tan hande sen mbi holmo woni an ina yaaha jeeri yaaha waala e ballal o mo ganduɗa ko bandiraɓe wonɓe ɗo e ayawa habdirde Pindi TV koɗo men hande mbiyeten ko gorko mbo mbule wendu jeeri awgali wendu waala beeli guddo ngoore malandu sembe yare malla mbiyen mbule mayram maham ganna dem Boukari dabbana nayyi sebana mbireji embe wiye Manaba Thiam assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Mody Ba mi salmitimama. ɗum noon caggal nde calmitiɗa yeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV kamɓe kala ɓe joguima beelamma holmo woni an. eyyi en jetti gueno en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam kadi e ngoɗo invitago hande mo nodduɗa min ɗo e télé Pindi TV eɗen belti hen kaddi weltare ko weltare e nortadema gam wawde wadde oɗo émission biyeteɗo Holi An ene taga windere nde foof kala ɓiɗɗo pullo biyowo mbimami wawde andude kadi hol minen e kadi holko min dillata ɗum noon hande weltare mawde wodini amen e arde ɗo e télé Pindi TV gam wawde huccidirde ma gam wawde laɓande leydi bandiraɓe ɓe haaɓe mbawa andude holi enen e seede e cette kunal min mbiyetemi ko ceerno Manaba Thiam komi fuutanke to banggue yumma e to banggue baba walla mbiyen to banggue kosam e to banggue duhol kadi eɗen beltiri ko gonɗen fuutankoɓe ɓe eɗen ko hunde mo parnorɗen eɗen piitoro ɗum becce donc toon to hayre ko toon jiiɗen aduna hitande 1990 ene wayno kadi ne jaaɗen ha jontuɗen nadde école ko toon kadi jangguɗen ha dañƴen ko wiyete CFE certificat donc toon dañƴen ɗum en 2003 ko hayre kadi jooɗiɗen mbaɗɗen collège ha dañƴen ko wiyete brevet ɗum ko en 2007 no dañƴen brevet 2007 paaɗen wuuro wiyetego Tuwawon 2007 et 2010 ko toon mbammi lycée Serigne Ababacar Sy ko toon dañmi bac S2 nde dañmi bac S2 mbaɗami orienté IGB woni maths mathématiques appliquées et sciences sociales faculté SAT sciences appliquées et technologie ko toon mbammi jangdam towde mbammi toon maths fodde duuɓi ɗiɗi dañmi DEG woni diplôme gadiɗo université jaami mbammi MAI woni mathématiques appliquées et informatique donc ɗon ne mbammi licence MAI dañmi kadi maîtrise MAI woni mathématiques appliquées et informatique ko nden puɗɗiɗen wadde stage uji garɗen ɗo e Dakar gadiɗen wadde stage koye crédit mutuel du Sénégal garmi ɗo e boîte biyeteɗo APIX mbammi hen kadi stage ken abbo e lebbi jeegom guiɗen nden ko ɗon ƴettami mbeɗe liggo kala ko fate banggue statistique e oɗon boîte ene wayno ko min halfina donc to banggue jangde eɗen mbawi wiide ko ɗum ɗo woni parcours men kono kadi no garɗen ɗo ha puɗɗiɗen gollade en keeɓi kadi yaade to juɗal jaaɓi hattirde wiyetede Cheikh Anta Diop woni ICAT Cheikh Anta Diop mo Dakar mbaɗɗen ɗon kadi master 2 to banggue finance et économie donc eɗen mbawi wiide to banggue jangde ko hono ɗo dewɗen so tawi kadi koto banggue politique eɗen mbawi wiide enen eɗen dilla e parti biyeteɗo APR ko hen dilla tan min dillutte hen koye mawɗo amen gardiɗo amen woni leader amen
Muntaga Sy en même temps ko kanko woni directeur général mo APIX ɗum waɗi enenne kala pelle sukaɓe mo ganduɗa hoorema kañumen tambi juɓɓude parti o woni APR eɗen gadda hen karantagal men e karallagal men eɗen gadda hen ballal men ha parti o wawa wurde ko ɗum waɗi COJER amin dilla hen kala ko catal ko faate e yuɓɓinde projet ji sukaɓe ene wayno ko minen kalfina ɗum ni e fadde wonde kadi wiyetede jeunesse Benno Bokko Yakar ene wayno catal kala ko faate formation ngam wawde hokkude sukaɓe ɓe kutorɗe haaɓe mbawa famnude yimɓeɓe holko président golli holko président liggi ene wayno ngal ɗon catal ne ko min ardi ɗum e yesso raɓɓikinade Modiba ko ɗum ɗo woni parcours amen to banggue pédagogique mais aussi to banggue politique. ɗum noon Manaba Thiam yeɓoɓe Ayaw habrirde Pindi TV ɓe dañi kadi ne beelamma e roɓinde jawɗo kadi mo mbaɗɗa o nde tawno sa haali jangde ko famɗo suuro heewa lammina ko wona ko ɗum beela addañani caɗele e nder jangde nde ɗo gummiɗa ɗo ha ɗo juttuɗa ɗon duɗal jaabi ha tirde beela ala caɗele gonɗe ɗon. eyyi aɗen gandi sen kaali jangde en mbawa wasde innude muñal jangde namdi ko muñal ha tengti so tawi a woni fuutanke eɗen gandi enen duuɗe men ɗe ene manka kutorɗe ene manka kaɓirɗe eɗen manque ko wiyete kadi e gueɗe kewɗe ɗum waɗi sa woni hen fala budda kadi tampa sa yi kadi ha jaaɓi ha tirde surtout a yiiɗi wadde ko wiyete mat e informatique ene namdi muñal mawgal so tawi tan a wonani muñowo a wawa wadde hen réussir ɗum waɗi caɗele ñakkata kono nafatama tan ko tawi annene aɗa waɗi préparé aɗa parani ɗum aɗa heɓini ɗum aɗa andi ɗum ɗo ko mbaɗanmi wona hunde wemde ngam wawde wadde hen réussir namdi ko muñal namdi ko deeƴre namdi ko sacrifice uji ko ɗin sacrifice uji ko sukaɓe ɓe foof poti parde ngam wawde wadde ɗum surmonté ha mbawa dañde diplôme aji mo jiɗɗa ɗi caɗele ñakkata dañama ha heewi kono tan eɗen jetta jomiraɗo subahanahu wa taala mbawɗo hokkude men muñal ha mbawɗen wadde surmonté ɗeɗon caɗele foof. gummugol ma toon to duɗal jaabi ha tirde ngal Saint-Louis fewdema Dakar mbala ina waɗi sababu walla ko gummogalam duɗal université Saint-Louis ɗum mbeɗa wawi wiide ko sumgo ko hunde mo cuɓimi min sehilaɓe mo gonno meɓeɗa haalanno miɗon min de somi dañi maîtrise am so Allahu lamɗo jaaɓi to banggue mat woni hiiso e to banggue informatique mbeɗa yiiɗi wadde feere hankadine mi naata e monde professionnel mi ƴeewa hankadine watte liggade gandalam ngal ɗon mo dañmi mo paggimi e duɗal jaaɓi hattirde Gaston Berger mo Saint-Louis mi waɗa feere hami halfino ɗum mi waɗa feere hami naftora hen hono leydi Sénégal ɗum ɗon ko hunde mo cuɓimi saabu sa ƴeewi a yiyata étudiant mbaɗowo mat e informatique taw en même temps ene waɗa stage min guilmi suwade aran min e pular mat e informatique sa yiɗi ɗum haalde pular holnon mat eɗen mbawi wiide ko hiiso enen fulɓe mbiyeten mat ko hiiso kono informatique nde wonno hunde nde ari ko caggal ko kaɓirɗe ko ordinateur uji waɗi hen ko des langages de programmation ko ɗum waɗi ngam wawde dañde konnguli taw ene tabire e pular taw sa haali yimɓe foof ene mbawa famde ɗum ɗon ene saɗi seeɗe kono kam yen paam ko kala ko faati e to banggue ordinateur kala to faati e to banggue ganduɗa hoorema ko kaɓirɗe mo gandanɗa hoorema so tawi a hutorima ɗum ene wawi fewnude ko heewi e hande e aduna o mo gonɗen joni garten koye toon to duɗal jaabi hattirde ngal Saint-Louis ina waɗi toon pelle jibinano toon pelle ɓamtare pular beela aɗa dillanno e ɗeɗon pelle mbeɗa dillanno e fedde wiyetede fedde fulɓe kawral rendu fulɓe hayno garmi ga e Dakar ɓe teddininomi jeyami e pareji fedde nde ko fedde rendinde dendagal fulɓe wonɓe nder leydi Sénégal e wonɓe nder Afrique sa ƴeewi woni ummiɓe Togo nani hen woni ummiɓe Gambie nani hen woni ummiɓe Mauritanie nani hen kala ɓiɗɗo pullo biyo mbimami e kala to wawi wonde e aduna he taw ene renti ene hawri e duɗal jaaɓi hattirde mo Gaston Berger mo Saint-Louis ene dillanno e ndeɗon fedde ko fedde waɗode golle pattam lemijo ha ko ɓoyani ko ɓe mbaɗi seppo ngam wawde hollude kamɓene mette mabɓe e ɓiɓɓe fulɓe no mbaɗirte traité e ɓiɓɓe fulɓe no mbaɗirte malini donc ko fedde wonde fayida pattam lemo wonde toon to duɗal jaaɓe ɗum noon Seydi Thiam yeɓoɓe Ayaw habrirde Pindi TV paami ɗum kono garten joni koye COJER ko hen jeyɗa ka jagorgal hen ko an jogui ko fewte humpito COJER somin jiiɗi famde holko firti COJER sen ƴeewi ko dendagal sukaɓe wonɓe e lande APR taw ko sukaɓe enen dilla hen ngam wawde tinnude parti o
ngam wawde wadde ko wiyete animation ngam wawde ɓeydade dolnude parti o ngam wawde ɓeydade hebbinde parti o yimɓe convergence des jeunes républicains ko ɗum woni COJER ko sukaɓe dadiɓe dariɓe e kadi parɓe ngam wawde wadde feere ha oɗo parti biteɗo APR mo président son excellence Macky Sall d'ailleurs ko kanko ardi ɗum mo fuɗɗi ha wawa jogade doole e nder leydi Sénégal. somin ƴeewi saaha ina waɗa haalullaji cewɗi seeɗa hakkude COJER sukaɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe e nder département Podor mboy ko noon fecceɓe ni sa yiiɗi min somin yeeɓoɓe Ayaw Habdorde Pindi TV so tawi min jiiɗi famde hol peccoru murtu gonɗo ɗo no holno mbawɗa fammanirde yeeɓoɓe Ayaw Habdorde Pindi TV? eyi eɗen gandi enen haalpulereɓe eɗen mbiya foɓɓoɓe e wulloɓe fof ballata ko yuman yangue COJER gonga ni ene ɗeeɓi feccade seeɗe ene waɗi hen banggue ene wiye ko Moussa Sarr konko woni coordinateur par la suite COJER goɗɗo kadi waɗa taw ko Ndiaye Djigo kadi ko kañum waɗa coordinateur kono tan so ƴeewama to yaaha arta foof ɓen sukaɓe fof dilloɓe parti o kamɓe fof tan ɓe ballata ko son excellence le président Macky Sall kala hen nokkuɗo nokkata gam yaade ene ƴogonoye goɗɗo kala ñokkuɗo so yeehi ƴogantu ko son excellence le président Macky Sall goto hen fof kadi ligganto ko gam wawde dolnude parti o APR goto fof kadi ligganto ko gam wawnode rokkude Macky Sall deuxiéme mandat ɗum ɗon fof ene wayno heɓama ɗum waɗi ɗeɗon caɗele ene mbawa wiide ni ko caɗele ma yani ni ma mbiya ko hunde ɓeydide dolnude parti o saabu goto fof yahata ene fooɗa banggue mum ene waɗa feere ha banggue mum ha adda yimɓe ha heewa taw fof kadi ene addana ɓen Macky Sall ko ɗum waɗi eɗen mbawi wiide ngoɗon peccor wongu wona peccor gandanɗa hoorema ene addi keeri palti walla ene addi caɗele to banggue parti o au contraire ko peccor mo gandanɗa hoorema ene ɓeydi hokkude parti APR doole e nder département de Podor. ko noon ko wona ko ɗum to banggue hayre law to ko toon keɗɗa sen jiiɗi famde ɗo banggue hayre law darde mon toon hannde beelo so tawi garɗon ko wallodirde sukaɓe beele sukaɓe ɓen paami jaɓɓal mum? eyyi eɗen gandi so APR ne haali e nder leydi Sénégal hayre law ko mantorde ko timtorde saabu so wiyama kartal ko gotal so wiyama Fouta kartal ko gotal wiyama Gambie kartal ko gotal wiyama Gabon kartal ko gotal wiyama Saint-Louis kartal ko gotal ɗum ko hayre law addi ɗum ko Mountaga Sy ko liggey makko partamle mo payidinɗo ha tagui gandanɗa hoorema minen parti APR so tawi wonto jogui caɗele e commune aji to banggue hayre kam o ala toon caɗele ɗum waɗi minen somin gaari tan liggey amen o ene weeɓa liggey amen o ene newo nde wonno goto foof liggoto ko wadde feere ha kartal ngal wona gotal woni holɗum ko wadde feere ha ko fayidini ha ko ɓuuri hewde e carte ɗe ko foof taw ene totte Macky Sall ko ɗum min liggoto jamma e ñalom duuɓi ɓennuɗi fof kadi ko ɗum min liggoto ko hande kadi min ɓuuri jogade coftal gam wawde liggade hen ha kartal wona gotal ɗum waɗi minen to banggue hayre min ngala caɗele ko wona ko ɗum en ji an ka gardiɗo sukaɓe woni COJER ka gardiɗo sukaɓe no fewi kono en ji sukaɓe ɓe ɗeesi cowde seeɗa ko fewte campagne oɗo ɓennuɗo o yimɓe woni hen ɓe ganduɗa joguiɓe caɗele yaade Fouta gam waɗoyde toon voto nawe te onon kono ardiɓe mbiɗon ko on mbaɗi golle pewde ɗum holno wawiri? aɗa andi ɗum ɗon foof sa yi tan coow o wayini firti ko pellital ngal ina mawni sukaɓe ɓe korsa mabɓe e Macky Sall ina mawni aɓe jiiɗi ruttude Macky Sall teddugal mawgal ɗum waɗi hay hen goto taw kay ko goto joguiɗo carte d'identité yiɗata heddade ɗo e Dakar walla heddo Thiès kanko andi kala to wawi ummade sinno ko sago makko taw omo hoota nokku makko e diwanu makko to o jeeya gam kankone o wawa addude ballal makko e haare nde o wawa addude walare makko e ndeɗon haare ko ɗum waɗi hikka sen ƴeewi coow o waɗi seeɗe nde tawno ene waɗi won sukaɓe fonnoɓe yaade e woni hen guure yimɓeɓe keɓani toppitade ɗum no hannirta ni ha mbawa yaade kono sen ƴeewi ko heddi ɗo ko heewani saabu sen ƴeewi taux de participation e nder département de Podor eɗen jeeya e ɓurɓe e nder leydi Sénégal département de Podor ene wayno walarɓe ɓe gaddani Macky Sall nde ene wayno presque hay département goto addanani ɗum son excellence Macky Sall firti wadde ko sukaɓe ɓe surtout dilloɓe e COJER mbaɗi liggey pattam lemijo ha hunde nde wawi wonde e wondude e wombade e caggalaji leaderaji amen wonnoɓe e nder wonɓe e nder département de Podor woni Abdoulaye Daouda Diallo en woni Cheikh Oumar Anne en e minen commune amen hayre ha e commune aji goɗɗi minen foof e wombade amen e caggal Mountaga Sy o darima hen ha woroɓe ko ɓuuri hen hewde ha mbawi arde gooti kadi kamɓe foof noɓe gari nde ɓe goten ko son excellence Macky Sall. so ɗum yawti ko hakkude COJER e Amazon département Podor saaha no waɗa haalullaji seeɗa ɓe mbiya ko ɓe jahata ɓe mbi wona ɓen ko ɓeega
dal en teskima ɗum ha e campagne ɗum holko sabato ɗum eyyi Cojer e Amazon sen ƴeewi ko relation joɗɗo woni hakkude ɗon par ce que Amazon ene waɗi Habi Sidi Amazon Podor Habi Sidi e gardugol Habi Sidi mbeɗe salminamo saabu kañum kon ko debbo dariɗo ene waɗi kadi ko wiyete madame Gadio kankone kadi ko debbo dariɗo woni les Amazones de ADD ene waɗi kadi e pelle sukaɓe ko nande Cojer en mais sen ƴeewi ko relation woni ko jokkodiral bangal fayida woni hakkude ɗon caɗele kewani wadde ɗon ɓe sen ƴeewi seedi ko surtout ko faati e rewɓe kono sen ƴeewi Cojer ɓuuri rewɓe ko rewɓe e worɓe fof ko sukaɓe kala joguiɗo ene wayno carte électeur tawi kay ɓurtinani duuɓi 35 kamɓe fof aɓe goni e ndeɗon fedde ene wiye Cojer kono Amazon ko rewɓe tan ɓuuri heeridade ko kamɓe goni hen te goto hen fof jogui ko programme mum goto hen fof jogui ko juɓɓude mum te goto hen fof kadi ene wawi wadde respecté ndiɗon juɓɓude ha wawa ɓeydude doole parti APR ko ɗum waɗi sen ƴeewi ko relation tan jaam woni ɗon fijjirde e jaleɗe e ballodiral namdal ngal ko en duttoto hen seeɗa ko fewte Cojer kañum mbero ko national walla ko non ko Cojer départemental Cojer kufɗo tan mo département de Podor national kadi sen jeehi toon ardi ko Thérèse Faye kono minen Cojer momin kuufi o ko Cojer tan mo département de Podor beela hannde sen jiiɗi ƴettude mbo national o eɗen gandi ardino ɗum ko Abdou Mbow caggal nde Abdou Mbaye ummi ɗon Marie Thérèse Faye ari beela hannde ina waɗi ko mbawɗen famminde yeeɓoɓe Ayaw Habirde Pindi TV oyo gonnoɗo ɗon e oɗo gartuɗo oyo to wonko watno kono oga garɗo wonko waɗi ko oyo to waɗani eɗen gandi Cojer ko no mbiyamni tan ko caatal gardigal ko sukaɓe dilloɓe e landa parti biyeteɗo APR ene wayno Abdou Mbow ko kañum président halfinno ardini ɗum yiha ɓoy kadi président ƴetti parti o ardini ɗum Thérèse Faye sabu eɗen gandi APR wona parti baɗaɗo structuré sen ƴeewi ko Cojer tan ko président kañum fayimo ɗon won coowo ne waɗa won wiyoɓe ɓurtini duuɓi won wiyoɓe ɓurtinani e gueɗe mbaɗo noon kono tawde ko président kañum hoolimo waɗimo te ko kañum woni gardiɗo parti o yimɓeɓe fof mbawat tan ko rewde e caggal Thérèse Faye kono son ƴeewi kamɓe ɗiɓe fof ɓe ligguinima sukaɓe ɓe ɓe ligguinima parti o taw kadi ko liggue partam lemijo kala kadi bawɗo arde kadi caggal mabɓe so Allah jaaɓi wawa tan yaɓɓude koye pelle mabɓe ha wawa wadde kadi liggue baɗɗo fayida taw kadi ene ɓeyda dolnude parti biyeteɗo APR gartaten joni koye mawɗo leydi Sénégal o suuɓima jagorde mum woni wiyannoɓe Mountaga Sy koko jeeyete hen te en ƴeewi en tawi Mountaga Sy jaaka hen ɗum beela waɗani on caɗele seeɗa no minen ɗum wawa wadde amen caɗele saabu Mountaga o jangguini min tan koye mahade e weltade e kala kuulal mo président Macky Sall ƴetti saabu Sénégal naɓe mataw to ƴeeweten ministre ɗo ene mawni ha ɓurti ene towi kono firtade tan sa yiiɗi nafde leydi ma fala budde gona ministre woni hen nanɗo ko des directeur ene nafa leydi ndi taw gandaɗa hoorema nafoore mo ministre uji ni nafani leydi ndi woni hen ko des enseignants ko janggunoɓe aɓen nafa leydi ndi nafoore mo directeur uji nafani leydi ndi woni hen ni ngala hay postoji kono yiddeɓe e leydi mabɓe tagui goto fof kolto wawi wonde ɗo ene adda walare mum ene adda ballal mum ha leydi ndi wawa yarude yesso ɗum waɗi minen Mountaga ko neɗɗo momin keftini ko momin kooli d'ailleurs ni ko kanko tagui min wawde jogade coftal ha gam wawde dillude e parti APR ha wawde addande Macky Sall ballal so tawi Macky suɓaki mo gam wawde waddemo ministre ɗum ɗon min mettinta hen min mbiyat tan mataw Macky to woni ɗo woni APIX ko ɗon ɓuuri hoolademo ko ɗon ɓuuri yiidemo ko ɗon ɓuuri heftindemo mataw andi kadi so tawi o darima ɗon mo waw wallude leydi Sénégal hay so tawi kadi eɗen gandi so tottanoma goɗɗum ko ɓuuri ɗum mo waw zerde ɗum saabu omo jogui karallagal mum omo jogui karantagal mum omo jogui coftal mum omo jogui cuusal mum kadi o amonta ɗum kadi hay sa Allah goto ɗum waɗi minen sukaɓe hayre naɓe le fait que Mountaga waɗaka ministre tagata min wadde découragé e parti o tagata min kadi aussi mettinande hen président Macky Sall min ñagontoma tan ko équipe mo addi ɗo woni kesso mo fawi ɗo hen o ñagontoma tan ko réussite woni holdum kamɓe pop yo Allah hokkuɓe wawde ɗigginde wawde rewnude lawol koɓe kalfina ko saabu ko Sénégal foof jogue maɓe yakar te eɗen jiiɗi ɗiɗo duuɓi joyyi paadi taw wonata ko duuɓi joyyi ɓamtare wonata ko duuɓi joyyi uddital wonata ko duuɓi joyyi gandanɗa hoorema kala ko faate basal kala ko faate mette kala ko faate gueɗe kewɗe ngakkunoɗe taw foof eɗen jejjita ɗum e caggal men taw duuɓi joyyi ɗiɗo ko duuɓi joyyi émergence
ɗum noon Manaba Thiam o ceerno Manaba Thiam wonani en belamma hay ham ko hojumaji ɗi kuuɓi kono tan konngol ma cakkitigol e yeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV. eyyi konngol mem cakkirgol ko weltanade dendagal bandiraɓe ƴettuɓe haajuji men hammuji men gam yabde oɗo émission baɗaɗo Pindi TV en mbeɗa yetta no feewi mo leader Mountaga Sy saabu o walli kam no feewi hande kadi somi joguima cuusal wawde arde e telleji baɗi ni gam wawde haalde hooli min ene wayno ko kanko wawni min ɗum noon mbeɗa yettamo hen no feewi mbeɗa yetta aussi danɗam Moussa Talla ko kanko hokkimi conseil aji kewɗi to fate banggue politique e to banggue gonka aduna mi yetti kadi miñam Ablaye Thiam woni Zil Thiam mi weltima ceerno Ndiaye en Alaji Thiam Alaji Saydou kanko woni sababu ha gandodiral ngal ha mbawmi arduɗo en voilà Rasoul Bar en ɓen kadi ko yimɓe ko musidɓe wondaɓe e dendagal Koser naɓe wonɓe Koser département dendagal sukaɓe wonɓe département de Podor ha tengti kadi e sukaɓe Hayre naɓe wonɓe to Hayre kamɓe foof mbeɗa yettaɓe no feewi kadi mbeɗa wiyaɓe tan inchallah yoɓe ɓeydo jaggude toɓe jaggi ɗo ko ɗon ko yimɓe tampanɓe yiɓɓe parti o ala fof koɓe mbaɗanani parti o ɗum noon yoɓe ɓeydo tan jaggude ene wayno koye lawol moƴƴol lawol poccugol ko hen wona so Allahu lamɗo jaaɓi ma Sénégal ɓamto ma département Podor o ma ɓamto ma Hayre Law aussi ɓamto ɗum ɗon noon wawi ɗum wadde tan so tawi enen foof eɗen denti eɗen dendi eɗen mbaɗi junggo e fandu goto foof eto tolniɗo ene adda hen ballal mum ɗum noon wonno koɗo men ko gorko mbo mbule wendu jeeri awgali wendu waala beeli guddogore malandu sembe yare woni omo ganduɗa ko Manaba Thiam kono tan en jetti keɗno toon to karallagal ngal omo ganduɗa ko Samba Diop wondude Ndey Fatouma Sali Thiatwala ko nan tawtara omo ganduɗa ko Salimata Diop baba Abou Habsat Coumba Hamme ko noon omo ganduɗa ko Sadji Diaw Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa Daoudou Gueddade Maymouna Tafsir Daoudou Mayret Samba Gaysir kono ko noon yewtere men holmo woni an no kewɗen wirude ina yaaha jeeri yaaha waala kono tan ne mbiɗen bandiraɓe e kala saaha kadi ne jiɗɗo heɓde en ina wawi wadde 77 702 12 98 ɗum noon holmo woni an e kala saaha e ayawa mon habdirde Pindi TV wonno koɗo men mbiɗen ko ceerno Manaba Thiam gorko mbo Hayre Law Allah jarama Seydi Ba mi weltima ba